Roomanko'en suura joweenayi aya cappanɗe tati yaaki suura sappo aya go'o yaaki cappanɗe ɗiɗi e go'o. Isra'ilanko'en e habaru belɗum. ɗume mbi'eten kadin yimɓe na Isra'ilanko'en ɓe ɗaɓɓitayi ngarta aadili'en, kamɓe ngartira aadili'en, waato aadilaaku keɓeteɗum barka hoolaaki almasiihu. Amma Isra'ilanko'en ɗaɓɓutuɓe ngarta aadili'en ngam tokkuki attawra ɓe keɓayi ɗum. Ngam ɗume? Ngam ɓe ɗaɓɓitayi wartuki aadili'en barka hoolaaki Allah, amma ɓe ɗaɓɓiti ɗum e laawol waɗuki kuuɗe boɗɗe. ɓe peggi nden ɗon hayre gaɗoore yimɓe peggo. Non no ayaare wi'i, ndaare mi resi hayre nder Sihiyona gaɗaynde yimɓe peggo, nde waɗayɓe njana. Fuu kooliiɗomo semtintaake. Bandiraaɓe am, ko ngiɗumi nder ɓernde am e ko torotoomi Allah, kanjum woni Isra'ilanko'en kisa. Mi waaway mi hokka ceyda dow maɓɓe, e ɓe ngiɗi huwanki Allah naa seɗɗa, amma e ɓe kuwanamo naa dow faamu boɗɗum. ɓe paamaayi laawol ngol Allah wartirta yimɓe aadili'en, ɓe ndarwi laawol ngol ɓe tokkata. Ngam non ɓe njaɓaayi tokkuki laawol ngol Allah wartirta yimɓe aadili'en. Ngam almasiihu woni de'uɗo kuuɗe attawra, ngam koo moye kooliiɗomo warta aadiliijo. Muusa windi dow wartuki aadiliijo laawol tokkuki attawra. O wi'i, koo moye gaɗoo ko attawra wi'i, o heɓay jonde nde goonga. Amma ɗum woni ko wolde Allah wi'i dow wartuki aadiliijo barka hoolaaki almasiihu. Taa wi'u nder ɓernde maaɗa, moye yahata ton dow, waato ngam waddoya almasiihu nder duuniyaaru. Ko moye yahata laahira to ngayka kalluka lugguka, waato ngam umminowa almasiihu daga nder mayɓe. Raa ko ayaare wi'i, wolde Allah e haade maaɗa, e nde dow ɗemngal maaɗa, e ɓernde maaɗa, waato waaju hoolaaki Allah ɗum min ga'ajinta. Ngam taa wi'i e honduko maaɗa, Yeesu o joomiraawo, nden taa hoolake nder ɓernde maaɗa wiiki, Allah umminimo daga mayde, a hisay. Ngam nder ɓernde neɗɗo hooloto almasiihu, nden Allah wartiramo aadiliijo. Nden e honduko neɗɗo wi'ata e njayri, Yeesu woni joomiraawo, hisa. Wonde ayaare wi'i, koo moye kooliiɗomo semtintaake, ngam walaa feerotirol hakkunde Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Joomiraawo kanko woni joomiraawo koo moye, e mo barkiɗina koo moye torotooɗomo naa seɗɗa. No ayaare wi'i, koo moye toriiɗo joomiraawo hisnamo, joomiraawo hisnaymo. Amma no ɗum waɗata yimɓe toroomo ɓe koolaaki? Nden no waɗata ɓe kooloomo to ɓe meeɗaayi nanki habaru maako? Nden no waɗata ɓe nana habaru maako to naa goɗɗo waajinani ɓe? Nden no yimɓe ngaajinirta to ɓe lilaaka? Non no ɗum windira, ɗum fii boɗɗum yottaaki ɓen ɗon gadduɓe habaru belɗum. Amma naa fuu Isra'ilanko'en jaɓi habaru belɗum. Ngam Icaaya wi'i, joomiraawo, moye jaɓi haala meɗen? Ngam non hoolaaki Allah e heɓe e laawol nanki habaru almasiihu, nden habaru almasiihu e nane e laawol waajinki dow maako. Amma e mi ƴama, ɗum goonga ɓe nanaayi habaru ɗum? Goonga ɓe nanii ɗum, ngam ayaare wi'i, habaru Allah yahi ko toye nder duuniyaaru, buliiɗe maɓɓe natti ko toye nder duuniyaaru. Ɗon ma e mi ƴama, yimɓe Israa'iila paamaayi? Arande Muusa wi'i ko Allah wi'i yimɓe Israa'iila, mi waɗay ngaɗon lawliiru yimɓe ɓe koccuɗon naa ɓe goɗɗum, laawol yimɓe ɓe anndaa goɗɗum, mi waɗay on monnon. Nden Icaaya meti e sembe ɓernde wi'i Allah wi'i, ɓen ɗon ɓe ɗaɓɓitaayiyam ɓe keɓiiyam, mi wanginii hoore am to yimɓe ɓe ƴamaayi no ɓe keɓirtayam. Amma dow Israa'iila o wi'i Allah wi'i, ko neeɓi e mi ɗaɓɓita siryotirki e yimɓe ɓe ngaɗataa ko mbi'aymi, ɓe ɓerɗe caatuɗe. En nanii ɗo, yimɓe ɓe ngalaa attawra ko dooka Allah ɗum ɓe tokkata ɓe ngarta aadili'en, kamɓe Allah wartiri aadili'en barka imaanu maɓɓe ko hoolaare maɓɓe dow annabi Iisaa. Ngam non koo moye neɗɗo kooliiɗo annabi Iisaa, Allah joomiraawo wartiraymo aadiliijo. Ngam e laawol hoolaare ɓii Aadama dow annabi Iisaa, Allah wartirta en aadili'en. Bo non no aya 30 wi'i,
ɗume mbi'eten kadin yimɓe naa Israa'ilanko'en ɓe ɗaɓɓitaa ngarta aadili'en, kamɓe ngartira aadili'en, waato aadilaaku keɓeteeɗum barka hoolaaki almasiihu. Bandiraawo am an hettindittooɗo, amma a ɗaɓɓita wartuki aadiliijo e laawol tokkuki dooka diina ko kuuɗe maaɗa boɗɗe. Bandiraawo am, sey paamaa ɗo wiiki, Allah Joomiraawo e tabbitinanma aadilaaku ɗum o hokkata ɓii Aadama barka hoolaare muɗum dow annabi Iisaa tan yaarata ɗum wuro maako ko aljanna. Amma aadilaaku hoore maaɗa ko kuuɗe maaɗa boɗɗe hisnataama ko wartirtaama aadiliijo yeeso Allah. Sey to a hoolake annabi Iisaa mo Allah Joomiraawo waɗi e laawol maako, ɓiɓɓe Aadama ngartata aadili'en. Bo non no aya 31 yaaki 33 tabbitinani en ɗo wiiki. Amma Israa'ilanko'en ɗaɓɓutuɓe ngarta aadili'en ngam tokkuki attawra, ɓe keɓaayi ɗum. Ngam ɗume? Ngam ɓe ɗaɓɓitaayi wartuki aadili'en barka hoolaaki Allah, amma ɓe ɗaɓɓiti ɗum e laawol waɗuki kuuɗe boɗɗe. Ɓe peggi nden ɗon hayre gaɗoore yimɓe peggo. Non no aayaare wi'i, ndaare mi resi hayre nder Sihiyona gaɗaynde yimɓe peggo, nde waɗay ɓe njana, fuu kooliiɗo mo semtintaake. Ɗo en nani Yahudanko'en ko Israa'ilanko'en ma ɗaɓɓutuɓe ngarta aadili'en e laawol tokkuki attawra ko dookaaji diina ko kuuɗe maɓɓe boɗɗe, ɓe keɓaayi ɗum. Ngam ɗume? Ngam ɓe ɗaɓɓitiraayi ɗum e laawol hoolaaki Allah e annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisna ɓii Aadama fuu daga hakke. E non ɓe peggi nden ɗon hayre, waato annabi Iisaa, ngam ɓe nganyi hoolaaki mo, kanko mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama daga hakke e wartirki en aadili'en yeeso Allah. Bo non no aya 32 wi'i, ngam ɓe ɗaɓɓitaayi wartuki aadili'en barka hoolaaki Allah, amma ɓe ɗaɓɓiti ɗum e laawol waɗuki kuuɗe boɗɗe. Ɓe peggi nden ɗon hayre gaɗoore yimɓe peggo. Hande e jaamanu meɗen ma yimɓe e tiiɗani diina, e ɓe ngiɗi ɓe ngaɗa ko Allah yiɗi ngam ɓe ngarta aadili'en. Amma to ɓe sappaama annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama daga hakke e wartirki en aadili'en, sey ɓe peggo ɓe njana, ma'ana ɓe nganya hoolaaki annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama daga hakke. Ɓe paamaayi e laawol hoolaaki annabi Iisaa Allah Joomiraawo wartirta yimɓe aadili'en. Suura 10 aya 1 yaaki 4 wi'i, bandiraaɓe am, ko ngiɗumi nder ɓernde am e ko torotoomi Allah, kanjum woni Israa'ilanko'en kisa. Mi waaway mi hokka ceyda dow maɓɓe, e ɓe ngiɗi huwanki Allah naa seɗɗa, amma e ɓe kuwanamo naa dow faamu boɗɗum. Ɓe paamaayi laawol ngol Allah wartirta yimɓe aadili'en, ɓe ndarwi laawol ngol ɓe tokkata. Ngam non ɓe njaɓaayi tokkuki laawol ngol Allah wartirta yimɓe aadili'en, ngam almasiihu woni de'uɗo kuuɗe attawra, ngam koo moye kooliiɗo mo warta aadiliijo. Bandiraawo am, ko an ma aɗon bo Yahudanko'en ɓe, a tiiɗani tokkuki dookaaji diina maaɗa e kuuɗe boɗɗe e nyumo wiiki, e non ngartirta aadiliijo yeeso Allah Joomiraawo har keɓa nattuki wuro maako waato aljanna. Bandiraawo am, Allah Joomiraawo e tabbitinanma ɗo wiiki, e laawol hoore maaɗa a waawata tokkaaki dookaaji diina ɗi fuu maaji har ngarta kewuɗo aadiliijo yeeso Allah, sey to a hoolake annabi Iisaa maayuɗo dow gaafangal ngam hisnukima daga hakke maaɗa e wartirkima aadiliijo yeeso Allah. Ngam annabi Iisaa tan woni kebbinɗo dookaaji attawra fuu, o meeɗaayi waɗuki hakke ko nde go'o, o bo maayi dow gaafangal e mbattudi maaɗa an mo hakke, ngam o wartira en aadili'en kewuɓe yeeso Allah. Bo non no aya 4 wi'i, ngam almasiihu woni de'uɗo kuuɗe attawra, ngam koo moye kooliiɗo mo warta aadiliijo. Ngam non bandiraawo am, sey koolooɗa annabi Iisaa bo non no Allah yiɗi, se ko wala Allah Joomiraawo wartirte aadiliijo ɓiɗɗo aljanna. Aya 5 yaaki 8 wi'i, Muusaa windi dow wartuki aadiliijo laawol tokkuki attawra. O wi'i, koo moye gaɗo ko attawra wi'i, o heɓay jonde nde goonga.
Ammaa ɗum woni ko wolde Allah wi dow wartuki aadiliijo barka hoolaaki almasiihu. Taa wi'u nder ɓernde maaɗa moye yahata ton dow, waato ngam waddoya almasiihu nder duuniyaaru. Ko moye yahata laahira to ngayka kalluka lugguka, waato ngam umminowa almasiihu daga nder mayɓe. Raa ko aayaare wi'i, wolde Allah e haade maaɗa, e nde dow ɗemngal maaɗa, e ɓernde maaɗa, waato waaju hoolaaki Allah ɗum min ga'ajinta. Bandiraawo am an hettinittooɗo, taa yawa waaju linjiila ɗum nanta ɗum, jaɓu ɗum, waɗu imaanu e maajum nder ɓernde maaɗa. Hoola annabi Iisaa, bo non no Allah sirii, ngam garta aadiliijo yeeso maako, ɓiɗɗo aljanna. Ngam ɗo Allah Joomiraawo e tabbitinana en wartuki aadiliijo yeeso maako, naa ɗum fii caɗɗum, ammaa ɗum fii koyɗum, naa ɗum fii goɗɗuɗum, ammaa e ɗum haade meɗen, bo non no aaya 8 tabbitinani en wiiki. Raa ko aayaare wi'i, wolde Allah e haade maaɗa, e nde dow ɗemngal maaɗa, e ɓernde maaɗa, waato waaju hoolaaki Allah ɗum min ga'ajinta. To a jangi nder Attawra, deftere tokkitaaki alkawal, suura 30, aaya 12 yaaki 14, a nanay ko Allah wi'i nder aayaaje ɗe'e. Ngam non bandiraawo am, sey paama wiiki, wolde Allah e haade maaɗa, e nde dow ɗemngal maaɗa, ko honduko maaɗa, e nde ma nder ɓernde maaɗa, waato waaju linjiila ko annabi Iisaa ɗum nanta ɗum. Ngam non taa hoolake ko a waɗi imaanu e ko Allah waɗanima e laawol annabi Iisaa, lallay se ko wala a heɓay yaafuye hakkeeji maaɗa e kisndam daga kiita Allah garayka nyalde darngal. Ngam Allah Joomiraawo wartirte aadiliijo, ɓiɗɗo aljanna. Bo non no aaya 9 yaaki 10 tabbitinani en wiiki, ngam taa wi'i e honduko maaɗa, Yeesu o Joomiraawo, nden taa hoolake nder ɓernde maaɗa wiiki, Allah umminimo daga mayde, a hisay. Ngam nder ɓernde neɗɗo hooloto almasiihu, nden Allah wartiramo aadiliijo, nden e honduko neɗɗo wi'ata e njayri, Yeesu woni Joomiraawo, hisa. Ngam non bandiraawo am, sey ngaɗa imaanu e annabi Iisaa, ko kooloɗa annabi Iisaa nder ɓernde maaɗa, ngam kanko woni mo Allah liloyi, ngam hisna en daga hakkeeji meɗen e wartirki en aadili'en. Ngam non bandiraawo am, sey kooloɗa Allah e annabi Iisaa nder ɓernde maaɗa, se ko wala taa hoolake annabi Iisaa e ɓernde go'o e goonga, Allah Joomiraawo waɗi alkawal, o yaafante hakkeeji maaɗa, o bo hisnate daga kiita maako garayka nyalde darngal, o wartirma ɓiɗɗo aljanna. Bo non no aayaaje ɗen tabbitinani en ɗo wiiki, ngam taa wi'i e honduko maaɗa, Yeesu o Joomiraawo, nden taa hoolake nder ɓernde maaɗa wiiki, Allah umminimo daga mayde, a hisay. Ngam nder ɓernde neɗɗo hooloto almasiihu, nden Allah wartiramo aadiliijo, nden e honduko neɗɗo wi'ata e njayri, Yeesu woni Joomiraawo, hisa. Bandiraawo am, Allah Joomiraawo e tabbitinana en ɗo, wala wongol laawol kisndam feere, sey to hoolake ko waɗi imaanu e annabi Iisaa, mo o liloyi ngam hisnuki en daga hakkeeji meɗen e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam non sey paama Allah Joomiraawo naa bo neɗɗo, o aadiliijo, o fewata, o kebbino alkawal. Ngam non bandiraawo am, sey njaɓa ko Allah Joomiraawo wi'atama ɗo, ngam kisa. Taa hoolake annabi Iisaa nder ɓernde maaɗa, tora Allah Joomiraawo, o yaafante hakkeeji maaɗa, nden bo a semtata nyalde darngal. Ngam Allah Joomiraawo waɗi alkawal, fuu kooliiɗo annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnuki ɗum diga hakke, o semtintamo duniya e laahira. Bo non no o tabbitinani en nder aaya 11 yaaki 13 wiiki, ko moye kooliiɗo mo semtintaake, ngam wala feerotirol hakkunde Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Joomiraawo kanko woni Joomiraawo ko moye, e mo barkiɗina ko moye tortoɗo mo naa seɗɗa. No aayaare wi'i, ko moye toriiɗo Joomiraawo hisnamo, Joomiraawo hisnaymo. E mi do'o Allah Joomiraawo hokkuma faamu aayaaje ɗe nder ɓernde maaɗa. Amin. Aaya 14 yaaki 12 wi'i, ammaa no ɗum waɗata yimɓe toro mo ɓe koolaaki,
nden no waɗata ɓe koloomo to ɓe meeɗaayi nanki habaru maako? Nden no waɗata ɓe nana habaru maako to naa goɗɗo waajinani ɓe? Nden no yimɓe ngaajinirta to ɓe lilaaka? Non no ɗum windira, ɗum fii boɗɗum yottaaki ɓen ɗon gadduɓe habaru belɗum. Ammaa naa fuu Israa'iilanko'en jaɓi habaru belɗum. Ngam Icaaya wi'i, Joomiraawo, moye jaɓi haala meeɗen? Ngam non hoolaaki Allah e heɓe e laawol nanki habaru Almasiihu. Nden habaru Almasiihu e nane e laawol waajinki dow maako. Walaa no yimɓe kolorto Annabi Iisaa to ɓe nanaayi habaru dow maako. Non maa walaa no ɓe nanirta habaru maako to ɗum waajinaayi dow maako. Kanjum waɗi Annabi Iisaa umri tokkuɓe mo ɓe njaha ko to e nder duuniyaaru ɓe ngaajinana yimɓe habaru maako. Fuu kooliiɗo mo heɓa yaafuya hakke muɗum e kisnam daga kiita Allah gareeka nyalde darngal. Ngam non bandiraawo am tokkuɗo Annabi Iisaa, sey ngaɗa ko mbaawata waɗuki, kokka woɓɓe habaru Annabi Iisaa, kamɓe ma ɓe nana, ɓe anda e laawol Annabi Iisaa tan Allah Joomiraawo hisnirta ɓii Aadama daga hakke e kiita muɗum gareeka nyalde darngal. Ngam e laawol Annabi Iisaa tan Allah Joomiraawo wartirta yimɓe aadili'en, ɓiɓɓe aljanna. Ngam non bandiraawo am an hettindittoɗo habaru belɗum, waato habaru Annabi Iisaa, sey paama ɗo wiiki e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan Allah Joomiraawo wartirta ɓii Aadama aadili'en, ɓiɓɓe aljanna. Ngam non taa sattin ɓernde maaɗa nganya moƴƴere Allah nde kisnam daga hakke e wartuki aadiliijo ɓiɗɗo aljanna barka hoolaaki Annabi Iisaa. Ngam non bandiraawo am sey njaɓa ko Allah wi'atama kolooɗa Annabi Iisaa nder ɓernde maaɗa ngam keɓa yaafuya hakke maaɗa e kisnam daga kiita maako gareeka nyalde darngal. Aya 18 yaaki 21 wi'i, ammaa emi ƴama ɗum goonga ɓe nanaayi habaru ɗum, goonga ɓe nanii ɗum. Ngam aayaare wi'i, habaru Allah yahi ko to e nder duuniyaaru, buliiɗe maɓɓe natti ko to e nder duuniyaaru. Ɗon ma emi ƴama yimɓe Israa'iila paamaayi? Arande Muusa wi'i ko Allah wi'i yimɓe Israa'iila, mi waɗay ngaɗon lawliiru yimɓe ɓe koccuɗon naa ɓe goɗɗum, laawol yimɓe ɓe anndaa goɗɗum, mi waɗay on monnon. Nden Icaaya meti e sembe ɓernde wi'i Allah wi'i, ɓen ɗon ɓe ɗaɓɓitaayiyam ɓe keɓiiyam, mi wangini hoore am to yimɓe ɓe ƴamaayi no ɓe keɓirtayam. Ammaa dow Israa'iila o wi'i Allah wi'i, ko neeɓi e mi ɗaɓɓita siryotirki e yimɓe ɓe ngaɗataa ko mbi'aymi, ɓe ɓerɗe caatuɗe. Ngam non bandiraawo am, taa wartu bo Yahudanko'en ko Israa'iilanko'en ɓe ɓerɗe caatuɗe, ganyuɓe ngaɗa ko Allah wi'ata ɓe. Ngam non bandiraawo am, jooni jaɓu ko Allah wi'atama ɗo nder ɓernde maaɗa, koloɗa Annabi Iisaa ngam keɓa yaafuya hakke maaɗa e kisnam daga kiita maako gareeka nyalde darngal, ngam keɓa teddungal Allah e nattuki wuro maako waato aljanna. Ammaa to a wanyi kisndam Allah, yimɓe ɓe njawata ɓe koccuɗa ɓe anda goɗɗum, kooliiɓe Annabi Iisaa nyalde jaango kamɓe nattata wuro Allah waato aljanna. Ammaa an bo fuu e andal maaɗa e diina maaɗa a halke nder hiite jahannama. Ngam non bandiraawo am, ko haɗatama kolooɗa Annabi Iisaa bo non no Allah yiɗi, ngam kisa daga kiita maako gareeka nyalde darngal. Bandiraawo am, nanu ko Allah wi'atama nder ɓernde maaɗa. Ammaa dow Israa'iila o wi'i Allah wi'i, ko neeɓi e mi ɗaɓɓita siryotirki e yimɓe ɓe ngaɗataa ko mbi'aymi, ɓe ɓerɗe caatuɗe. Bandiraawo am, sey paama wiiki, ko neeɓi Allah Joomiraawo e metanma nder ɓernde maaɗa, e mo yiɗi o siryotira e maaɗa e laawol hoolaare maaɗa dow Annabi Iisaa. Ngam non taa sattin ɓernde maaɗa, jaɓu ko Allah wi'atama, kolooɗa Annabi Iisaa, ngam siryotira e Allah Joomiraawo daga a foofa, ngam walaa siryotirki e Allah gaɗa mayde. Emi dow Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum. Amin.